hayyo lamdo miido ayida wonde lamdo ko sabidu woppu mi woppide Allah e wonde lamdo min mo heddo e wonde camdo pindo pamdo mi habru ko dum addumi bismillah so leeli tan ka an leelni habru ko an min kedi holko hesde hande e nder majji bande kede kewde ena tenki e nder jaayneeji men holngel hen gedel gotel tan ngel burda teska so wono Aminata Touré remplace Aminata Tall adun ko itte wat kal jaada ma won lomtido gol fo ma natu wonde ko wonno jogala barano e wiide journal Le Quotidien ay oy Mimi Touré gonnodo nelado keerido mbo mawdo leydi o hanke hecen natti wonde mo wonno wonti goddum ko jiidane dum ko wonno holdum o woni gerdido ono conseil économique social et environnemental bo notitode Aminata Tall erdino yo jogoro jam journal no siftoro to mbodi mum dasa woni kawla so jibna nyande sappo e didi lewru octobre e hitande ujunere e temedde jeena e capande jeegom e didi neddo jinnodo coftal balle cukago mum sababu mo o meedi wonde ailière droite de l'emblématique club football notitoɗo les gazelles de Dakar kono kadi o waɗi athlétisme o waɗi kadi handball janguɗo toon to lycée gontuɗo Lamine Gueye hande mba Dakar mernoɗo wonde lauréat du concours général sénégalais en économie e hitande ujunere e temedde jeena e capande jeetati e goho keɓɗo baccalauréat mum notitoɗo be ni woni yeehi waalo fenɗo jokkotoyde jangde mum ɗo heeɓi maîtrise mum d'économie toon to nokku notitoɗo disons diplôme d'études supérieures spécialisé de gestion des entreprises o heeɓi ɗum toon o heeɓi kadi PhD en management international à l'international school of management toon to Paris ndo artuɗo e leydi men Sénégal o watti liggade toon to département marketing et communication nden hunde mayde notirtonde Sotrac caggal ndo woni pellitɗo ni woni o fellitnade dawrigol ɗo e nder leydi men soko wontude communiste des travailleurs hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati o waɗa directrice de campagne mo landing savane seɗen ciftoro ko kanko woni debbo gueɗiɗo wondi ɗum caggal ɗum o meeɗi gueɗe jeeyaɗe on association pour le bien-être familial o meeɗi gueɗe wonde militante on mouvement féministe et sœur Marie Angélique Savané mo ganduɗa ko segel makko o dañi toon expérience kay hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi o watti ligganade on fonds des nations unies pour la population soko wontude conseillère technique principale au ministère de la famille et de l'action sociale du Burkina Faso caggal ndo jogui kan ɗon mbawko o wonti conseillère régionale mbo on structure onusienne pour les pays africains francophones kono kadi coordinatrice du programme genre et VIH ɗo e continent mo Afrique de l'Ouest pour le bureau régional du fonds des nations unies pour la femme omo woni tengtinde on planification familiale et la santé de reproduction que en 2003 o waɗa directrice du département des droits humains du FNIA toon to New York ni won o yiɗi wahlude jaɓɓal en 2010 o ummi toon ɗo wurno kanke e galle makko sok arde tawtude mawɗo leydi o gonnoɗo candidat en 2012 ni woni omo tawa endo yono yokkute darnete woni jokka jokki on plan Sénégal émergent caggal nde mawɗo leydi o laami e lewru février 2015 o woni jagorɗo kalfinaɗo laawol leydi men e nder laamu ngarwonigo ngo mawɗo leydi o waɗi hen golle payidinde woto jeejiɗen ko kanko rewnunoɗo heɓtude dañeɗe laaɓani ɗe woni sababu loskoji ɓut payidinde mbaɗa hen taw ala mbo woppi woto jeejiden kadi o halfinanom ɗin dossier ji ɗi ganduɗa ko ɓut kulɓininoɗe memde ko nende e wargo wannogo toon to Médinatoul Salam seɗen ciftoro mbo takkanoɗo ɗum wonti yeeɗa hammume o saaha jagganom seeɗa caggal ɗum woppa heeɓi liberté provisoire Aminata Touré mo journal o woni siftinorde men woto jeejiɗen meeɗi wonde guerdiɗe jagorɗe go lewru septembre 2013 ha nayi lewru juillet 2014 taw o lomtino ko Abdoul Mbaye kono e sumgoji nokkuji 2014 ne mbaɗi ha weeti caggal ndo fiya bongal tawi finomo ko meɗnoɗo wonde maire mo Dakar mo Grand Yoff toon to Grand Yoff hono Khalifa Sall ni wono itta Mouhamadou Boun Abdallah Dionne lomtimbo caggal ɗum mawɗo leydi o waɗimo nelaɗo mum keeriɗo woto jeejiden kadi ko kanko ɗowno ngol guinol golle nodirtongol parrainage ene wondi e dendinangol on candidat mum hono Macky Sall Mimi Touré gerdiɗo kessa poul mbo journal Le Soleil yano namni yaade holko faami e gerdigo mum nguɗo kono jabtiɗo holko jabti o wi haɗa hunde pop mbeɗa yetta mawɗo leydi o taw e hoolare nde jogui nde fewde yam donc haɗa hunde fof mbeɗa hesdotin hoolaram minnene fewde e makko mi weltima ko wona ko ɗum duuɓi nayyi nan ɗo ɓenni beela wonani e kaya mbeya o wi non non pas du tout aduna ko ni way o wi ɗiɗo duuɓi nayyi wona haydara so wona mbo wonno occupé ha ɓuuri haɗa hunde fof woto jeejiden ko kanko wonno envoyé spécial mo mawɗo leydi o wiya an ɗiɗo duuɓi battidiɗi ene heewi ko jaltata aɗa darno mawɗo leydi o holko saabi o wi mo gonduɗa kay daranɗa ɗum o wi dawrugol noon woɗɗodirani e gurdam ne heewi daawe hande ko ni tan jangga ko ni kono ko ɓuuri ko hen wadde fayida ko gona neɗɗo pelliɗɗo woto ko gonɗinɗa mbasa wonde sukundu tubaɗo hendu ƴuuri foof oɗo mawɗo leydi noon hono Macky Sall ene handi emin balla ɗum ene handi emin ɗofta ɗum sababu min dendi ko heewi guila e fuɗo lamanteri mum hande eɓɓoje mum jowtiɗe e rendo min nimsani hen sababu nde bilan makko ko bilan moƴƴo ko ɗum ni saabi ɓesgu leydi Sénégal ngu e nder temedere kala capanɗe joyi e jeetati piccal nawgas e jeegom ɓe gotnimo ɗum firtat tan ko golluɗo so gollano ɓen gotantamba ci
Mimi Touré battaɗa woni sababu journal o wiide men beele wona ndamorde makko o heeɓi kala gonandem gonona ɗum ko cakkude ñuhlar defowo maɗode liingel ɓolel hakkude boolo ko tehmi ko jok hade mi siftorde dem ɓittere ɗo koto gollere kono noon ko conseil économique o wi no sohli deftuno ɗum lawol de droit pop o woni gerdiɗo taw o lomti ko Aminata Tall injam on nani ko yiɗɓe e yaadiɓe Aminata Tall gon koye haalde to e nder journal enquête holke ɓe gona haalde so wona ɓe kolliti hunde nde ko jamf woni sababu holliteɓe ɓe jogoto jogade potetal mongal janggo toon to Jurbel tey goƴo ɓuutade ko doldi kono wona jiro woni sababu soynade men goƴo lulndiɓe ɓe to e nder vox populi biɗo men ko ɗum woni ko maître Madické Niang Issa Sall ko e Idriss Seck padi e mawɗo leydi o rentunoɓe ñalawma hanki e wasde tawdirede Ousmane Sonko jafniɗoɓe saabu wasa ɗum tawede ɗo e Dakar holɗum haɗum woni fof ɓe mbi ɓe jaadi hen kono e dow condition holon condition goo les termes de référence yo ƴeew ɓe cohli ko kaldigal nunɗugal gonɗugal tawi ɗowat ɗum ko commission cellulaire mbo yimɓe mawɓe nunɗuɓe ɓe jeeyaka hay nokku tawte e mumen ko wona ko ɗum kala ko wawi toon fewjidede yo rewe ɗofte sine ngam nafoore ɓesgu leydi ngu e kuuɓal wasa wonde heede maaro ko deytani holko jiiɗa so wona les échos dutiniɗo ɓey dadiɓe wonɓe e mission tonto centre Afrique dans le cadre de la MINUSCA mission teskaɗe nder mum dadiɓe rendoɓe e rewɓe cuklon tokson potolo woni sababu goto e mintireɓe ɓe leydi men takkede hen ha modde ri kamilako ko nenɗa ko hunide autorité ji miltireɓe leydi men tengtini woni sababu ni hollidi ɗumen wonde kanko oɗon mbeɓe joofi o woni gartiraɗo ɗo e nder leydi ndi lorsque uddutama hen so woodi wonde ko kanko ko batteɗe radier so tawi noon wona kanko ko nukkuneɗe lalgal rawan tan la budɗo o waɗe réhabilité et dédommagé rewadirata pop journal o wimen wona ngol lawol woni guulet maɗode o wi meeɗi wadde en 2016 hunde wayde ni toon to centre Afrique nde ganduɗa wanno ɗum ko les casques bleus de l'ONU ha miltireɓe ɓiɓɓe leydi men ɗiɗi kede takka hen maaro ko deytani holko jiiɗa so wona e wiide journal le quotidien toon to Thiès wono suku debbo notirtoɗo Coumba Yade jarowo duuɓi sappo e jeetati tawaɗo ene maayi e nder suudu surgu mum notirtoɗo Mamadou Saliou Balde mo ganduɗa ko jibinande leydi Guinée e wiide journal o noon elle ko jiwaɗa paax caggal pooɗe e nduure ha yeeso ko lawol Dakar Times marka jeeɓoynoɗo télé ko warma wiide noon a yiyan titre ma o wona mbinduɗa hen jeeɓogol téléji marque notirtoɗo leɗɗe moƴƴani e cellal guiti men ha tengti e sukaɓe men tawi hollit ɗum ko rapport de l'agence nationale de la sécurité sanitaire taw mo joofi téléji téléphone portable uji tablette aji lampaji ordinateur uji écran ji ɗo wi ene tawe presque e nder galleji kewɗi ɗo e nder leydi men tradirepta pop ko Dakar Times jertinɓe jibnaɓe ɓe nde ndentoto Halimatu Dia mbeɗa sifto e ɗiɗo téléji kaldigal hakkude Ndiaye Tisi e Jak gotengal ɓurɗo goɗɗo wawde haalde ko wona gonga Tisi yo wi ay babam de meeɗi jaggude lingu ndo liwa fooɗi lingu ngu hoore nde yetti galla men laaji ki yaltani ndiyam Jak ko wi ala min galla men somin defi ataye ko Mercedes nawata kasuji Ndiaye e Sisi jagge hunduko joni Ndiaye o nana haala wi mi yeddani ko kalɗon ko kono ay min galla men de ɓen mbiɓe ey min meeɗi joɗade minen yaya men baba men foof hamin jeeɓa télé film Raven Luz Kalarita film belɗo gujjo ari wujji telɗe hay goto yemen tinani ɓen mim kon ɗaninoɓe o wi hamin puttini guiti dendi keɓe kaali ko wona gonga de kono hay an ko kalɗa ko wona gonga tradirepta pop yitere hunde fotde renede saabu mbo ala guiti ala ko jogui kono joguiɗo guiti ala ko ronki toppiɗen guiti ɗe jeeɓen e majji ko foti yeɓede e majji goto fof siftoro janggo no wawi wonoyde gumɗo sa miijimo ɗum tan a watta e majji ka fotani wadde e majji yitere ko Allah jeeyi wona neɗɗo jeeyi kende hawni ko mémoire yitere meeɗa hewde Allah yooɗi golle ƴeew tubaka ene gayno to usine mum huundi kono guili nder yon ɓame jibinede ala hen garguel ngel ardani e guiti gasata to Allah ƴeewen e majji ko potɗen ƴeewde e majji mi haɗɗo min haade mi yeɓoyde télé ille ɓe radio Teccan mi salmoni mi juuri